Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen nde ko laati kempe ɗume mara haaje jotta kamɓe ɓi adamajo o janga alquran ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon mari ke kempe laatiɗo mawɗo, kanjum wonte tadabbur, kanjum wonte taskitago wakkati aɗon janga alquran man ɗo an man ɗo taskitoɗa ma'ana deidei ko ayaje qur'an man ɗo ɗe mbi'ata, kadi kanjum man ɗo ɗum kempe laatiɗo mapindijo ha jangugo alquran, accu mbar jari ndi keɓata ha jangugo man ɗo, kadi bo an man ɗo janga paama taskitoɗa ma'anaji deidei ko ayaje ɗe jangata ɗe mbi'ata, to kadi nafitoroɗa be majum, kura be majum deidei ko ayaje man ɗe umri kuwa deidei ko ɗe kadi bo kaɗitoɗa, to kadi ɗo laati kempe mapindijo mo ɓi adamajo o hani waɗa ɗum ha jangugo muɗum alquran, accu mbar jari ndi keɓata man ɗo an man ɗo taskitoɗa mana ayaje ɗe jangata man ɗo pamraɗe kura be maje. Ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyaddabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, kadi qur'an man ɗo ɗum deftere nde min jippini ɗum dow maɗa, kayre man ɗo ɗum deftere barkiɗinde, kadi ngam onon man ɗo taskitoɗon deidei ayaje ko jangete ha qur'an man ɗo, kadi ngam ɗum ayaje man ɗe ciftinora ha ɗe ciftinora jam en hakkilo ɗe ɓe janga ɗe ɓe taskito manaji maje, ɓe kura be deidei ko ayaje man umrata, ɓe acca ko ayaje man haɗata, kadi ayaje man ɗo ɗe ciftinora ɗe to wodi ko kamɓe man ɗo ɓe goyti ha muɗum, to kadi ɗo man ɗo kanjum wonte kempe mawɗo ha jangugo alquran. Kadi ngam o wi'ata ngam ɗo kadi ngam kempe oɗo ɗo salaf en kamɓe man ɗo ɓe laatake no kamɓe man ɗo ɓe ɗon andino alquran, ɓe ɗon janga ban deidei janguɓe tabi'inko en, janguɓe ha sahabo en kamɓe man ɗo, ban janguɓe ha ibnu mas'ud, ban janguɓe ha usman ibnu affan kamɓe man ɗo ɓe mbi'ata ibnu mas'ud be usman ibnu affan ɓe mbi'ata ɓe minin wakkati min janganno alquran ɗo ha annabijo min laatake toni min jangi ayaje 10, annabijo jangini min ayaje 10, min cottata ha ayaje 10 ɗe min jangi ɗe, si min janga ɗe min ɗiggina ha jangugo, min janga ɗe jangol bongol, non min paama deidei ko woni ma'ana ayaje man ɗo, min paama ma'ana man, non do min kura be ayaje ɗe min jangi min ɗiggini min paami ma'ana man, kadi min kura bo be ayaje man, to kadi ni deidei sahabo en kamɓe man ɗo ɓe laati ha zaman maɓɓe no ɓe jangiranno alquran man ɗo, ɓe janga jangde wonde ɓe paama ma'ana man, non ɗo ɓe kura ma'ana ayaje man ɗo, to kadi kuje tati man ɗo kanje latti kempe ha jangugo alquran, kanjum laati haaje laatiɗo mapindijo ha jangugo alquran, kanjum wonte tadabbur, taskitago aɗon janga aɗon taskiti aɗon faama ma'ana man ɗo, kadi ɗo wonte yake ɓurduɗo ha jangugo alquran. Kadi dow majum taroto be majum jangugo famra ayaje man, hura ko umroje maje, acca kaɗoje maje ɗo be majum ɓi adamajo hebrata gabgol jangugo ayaje man, fama mana maje, huwata deidei ko ɗe umri, accata ko ɗe kadi bo kanjum wonte kadi alama deidei ko waɗata ɓi adamajo kanko man ɗo o latto o gabtaro o torroro be majum. Ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba hudaya fala yadillu wala yashqa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kadi jawmirawo ɓangiɗo nde annabi adama luuti umrore maako, kanko man ɗo o wari jippingo ɗum ha lesdi, o wi'ata ɗum jippe ha lesdi ɗo, kadi jahe ha maari, toni warani on kanda, kanjum wonte wahayu mo jawmirawo jippinta dow annabo en ban qur'an man, nder ko ɓurata himmiɗinago haɗon man ɗo ban qur'an mo jawmirawo jippinta ɗum dow nulaɓe man ɗo. Kadi o wi'ata
toni warani on kanda diga am ko moy tokki kanda man to kanda man kanjum wonte wahyu gahyeteɗo do annabo en man ɗo ɗum fotan ɗum laati alquran walla ɗum laati ɗum sunna kadi famanittaba hudaya ko moy tokki kanda am man ɗo fala yadillu wala yashqa kanko man ɗo o majjata o lattata ko bo o gabtaro o majjata o latata ko bo o gabtaro toni o tokkake wahyu ko jippinte do annabo en ɗo fotan ɗum laati ɗum alquran man foti ɗum laati ɗum sunna kadi kanko man ɗo toni o tokkake ɗum o huuri ɗum kanko man ɗo o latata ko o gabtaro to non ko moy ɗoyli deydey kanda ka gaddumi ka jippinmi dow annabo en man ɗo o ɗoyli o hurayka kanko bo kadi o maran hunde ɗo nguure maako ɗum lattoto ɗum nguure ɓilliɗo ɗum lattoto ɗum nguure ɓilliɗo kanko man ɗo o lattoto ko o mara ɗumejum ha duniya ɗo toni kanko man ɗo o tokkaki kanda deydey no annabo en gaddi ɗo o laatoto o ɓilliɗo ha nafsu maako o marata fofturu o laatoto tum oɗon mari mettan ɓeramji oɗon mari sunoji o de'ititta to kadi ɗo man ɗo ko moye ɗoyli deftere Allah be sunnanulaɗo Allah kadi kanko o luuti ɗum o huray ɗum kadi kanko man ɗo laatoto batte man ha mako banniɗo ɓillago man ɗo na to silto o laatake kanko man ɗo wala hunde innama ɓillago man ɗo o laatoto foti o maran hunde o maran laamu amma o laatoto o ɓilliɗo ɓilla man ɗo ha ɓernde maako wonata kadi o laatoto o foftata o laatoto o cuniɗo o laatoto o ɗon mari mettan ɓeramji tokkiɗi to kadi ɗo man ɗo ɗum wonayni sina ngam ɗum batte kanko man ɗo ɗoylago maako deftere Allah non kadi o wi'ata wanginanama en ha aya ɗo kadi mbar jaari yimɓe on lattiɓe tokkiɓe kanda jippinaka dow nulaɓe kamɓe man ɗo mbar jaari maɓɓe ɓe laatoto kamɓe man ɗo ɓe maran gabgol ɓe maran fofturu ha nafsu maɓɓe ɓe lattoto bo ɓe waɓɓe ha alahira non goɗɗo on luɗɗo man bo luɗɗo deftere Allah be sunnanulaɗo Allah kanko bo o laatoto kadi o goɗɗo on gabtaro marɗo ɓilla diga ha duniya ɗo ha alahira to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en ahammiya wato timmiɗinago ɓi adamajo kanko man ɗo to o janga deftere Allah o taskitode o fama o andino manaji mare o hura bo deydey ko woni ha deftere Allah be sunnanulaɗo Allah kadi ngam kanko man ɗo o heɓra be majum gabgol ha duniya ɗo o heɓra be majum gabgol ha alahira kadi ko moye ɗoyli deftere Allah ɗoyli sunnanulaɗo Allah kadi kanko man ɗo o maran gurdam ɓilliɗam diga ha duniya ɗo nden ɗo kadi bo ɗam laato ɗum gurdam tulluɗam tullanɗam ɓillago ha alahira to kadi ɗum waɗan kadi ɗo man ɗo colanan ɗoni kañum kanko man ɗo o laato o gaɓɗo ha duniya be alahira o himmiɗino be jangugo alqur'an o himmiɗino famgo manaji alqur'an o himmiɗino bo hurugo deydey ko woni ha alqur'an be ha sunnanulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. to kadi en ɗon bolwana ɓural jangugo alqur'an en nani deydey ha joole meɗen caaliɗe to kadi non goɗɗo on geebiɗo qur'an mo jangata alqur'an kanko bo ɗon mari yangada maako o maran yangada yeebago maako jangugo alqur'an man ɗo diga ha kabrire maako kadi o laatoto kanko man ɗo o ɗon ha ɓilla kabrire maako man ɗo nde ɓillete ha maako o laatoto diga ha kabrire maako man ɗo be yeebago maako alqur'an man ɗo kanko man ɗo o maran ɓilla ha kabrire maako man ɗo ngam wari ha hadisewol ngol annabijo ƴeŋna ha muɗum ha dow asama nder ɗon man nder annabijo ko o yi ha ƴeŋnego mako man ɗo o yi'ata o yaali be jibrilu goɗɗo oɗon jogi kaaƴa mapindiwa jamum kadi goɗɗo bo ɗon waali oɗo ɗon dari ɗon jogi kaaƴa mapindiwa jamum oɗo bo ɗon waali to kadi jogiɗo kaaƴa ɗo o hooca kaaƴa man o sakkinaga dow hoore goɗɗo baaliɗo ɗo hoore mako man ɗo nde seeka o hayre go tallo dilla
hidde ko yaha o hooca hayre man o lorto ha oɗo go o tawa hoore muɗum go kadi bo hawti kadi bo o sakkina hayre go dow hoore muɗum go nde sankito man banniɗo hayre go tallo dilla hidde ko yaha o hooca nde o loro o wara o tawa hoore oɗo go hawti bannane kadi bo o sakkina hayre man banni. To annabijo nde o yi yake o suura kallunga ngaɗo ɗo o ƴami Jibrilu kadi ɗum moyni jotta kam mo ɓe pusata hoore muɗum ɓe hayre mapindire nde hidde ko kadi bo oɗo man hooca hayre man ni hoore man nde hawti kadi bo o fusa nde banniɗo ɗo kam ɗum moyi zunuba ɗume oɗo man ɗo waɗi banniɗo. Nden Jibrilu wi'atamo kadi wi'atamo ha ɗo man kam dillen hara gare qissa man kan jutka qissa hadisewol man kan jutka kadi hara gare nde hadisewol man deydey ko annabijo yi'ata man ɗo ɗum timmi. Jibrilu lori fassiranimo kadi ko ƴamanno ɗum o yi kaza o ƴami ɗum o yi kaza o ƴami ɗum man ɗo lori fassiranimo ɗum wi'atamo goɗɗo mo jalnoɗen ɓe ɗon pusa ɗum hoore be hayre mapindire goɗɗo pusɗomo man hoccata hayre man ni sina tawa hoore mako go hawti kadi o man ɗo o laatake ɗum goɗɗo on kanko man ɗo anduɗo alqur'an amma o yeebi alqur'an man ɗo o jangatande non bo o laatake kanko man ɗo o ɗon ɗano ha juule farillaje kanko man ɗo o ɗon ɗano ha juure laatiɗe farillaje o sabbitina ɗe ha wakkati maje. To kadi ngam sababuji ɗo ɗiɗi yeebago mako alqur'an o andi alqur'an nden o yeebinde o jangatande be laatago mako o ɗon ɗano ha juule lattiɗe farillaje dow mako o sabbitina ɗe kadi sababuji ɗo ɗiɗi kanjum laati kanko bo ɗo yangada mako o ɗon yangitire banniɗo ɗo ha darago dargal dow yake mo giɗa ɗo banniɗo man ɗo ɗon yangitire banniɗo man ɗo ha darago dargal. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo goɗɗo on mo Allah hokki moƴƴi dow muɗum kanko man ɗo o jangi alqur'an o faami ɗum o wawan jangugo alqur'an man amma o yeebinde o acci alqur'an man ɗo o jangatande. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan oɗo man ɗo kanko man ɗo o waɗi zunuba ka hanayi o waɗa ɗum kadi hani kanko man ɗo no sugullaji mako man ɗi ɗuɗri funi o habda o janga alqur'an no deydey wakkatiwel pamarel ngel o heɓata o habdani kanko man ɗo ta o yeebo alqur'an o acca ɗum kanko man ɗo o jangata ɗum sam kadi en nanɓe bo deydey goɗɗo oɗo jangititteɗo oɗo ɗume latti sababu yangitego mako man ɗo ɗum yeebago mako jangugo alqur'an man. To kadi Allah ren en. To ɗo man ɗo non wari konngol jawmirawo ɓangiɗo ha hunde ɗo jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata ha yimɓe on yeebiɓe alqur'an man ɓe walla bo yeebiɓe wahyu ko jippinte dow annabo en ɓe kurata ɗum man ɗo jawmirawo ɓangiɗo wi'ata wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma kadi goɗɗo on geebiɗo deydey wahyu ko jippinte dow annabo en nder ɗon man alqur'an nder ɗon man sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Jawmirawo ɓangiɗo wi kanko man ɗo min ƴummitinan mo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo ngam ɗumejum jawmirawo hokkimo o hakkilo ngam o faama be hakkilo man hokkimo giɗɗe ngam o yi'a o janga deftere mako be giɗɗe man o yi'a ko laati kanɗum. To kadi ɗi fuu maaji kanko man ɗo o yeebiɗi o jangay alqur'an o taskiti o faami ɗum o hunay hakkilo mako o tokki kanda deydey ko deftere Allah sappinimo. To kadi kanko man ɗo jawmirawo ɓangiɗo wi min ƴummitinamo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo kadi ko waɗi ngam kanko man ɗo o wumni ɓernde mako ha duniya ɗo ha tokkago kanda deydey ko sunna wi'ata deydey ko qur'anu wi'ata o wumni ɓernde mako o handitoraki be majum o wumni giɗɗe mako o handitoraki be giɗɗe mako man ɗo jangiray be maji alqur'an o yeɓake deftere Allah o yeɓake sunna nulaɗo Allah. To kadi kanko man ɗo ndeni o wumni hoore mako banni ha duniya ɗo ha kanda o wumni hoore mako ha kanda kadi minin ɗo min mbardorimo deydey kugal mako man ɗo ñande dargal kanko man ɗo min ƴummitinamo kanko man ɗo o bumɗo min ƴummitinamo be yebago mako jangugo alqur'an be yebago mako tokkago kanda man ɗo min ƴummitinamo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo kadi
kadi ha ɗon man yeebiɓe banniɗo man ɗo ɓe jangata alqur'an man ɗo to ɓe ƴummitinama banniɗo ɓe wumɓe man ɗo ɓe cinka kadi ɓe mbi'a rabbi lima hashartani a'ama waqad kuntu basira, kadi jawmam ko waɗi ƴummitinɗayam jotta mi bumɗo ne mi laatake no bo ha duniya miɗon yi'a, kadi mi laatake ha duniya miɗon yi'a, jotta a wari a ƴummitiniyam ɗo a wari a ƴummitiniyam mi bumɗo. To kadi ha ɗo man ɗo jawmirawo jaabomo wi'a qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, kadi banni mi ƴummitinima a bumɗo ɗo, banni min do ayaji am garaninoma ha duniya ayaji am garaninoma an man ɗo ngeebiɗaɗe accuɗaɗe a hurayɗe, to kadi wa kadhalika alyawma tunsa, kadi min do banni mbar jari maɗa min do mi ƴummitine hande man ɗo an man ɗo a bumɗo be deydey wumnugo ma basira ma giɗɗe ma ɓernde ma hakkilo ma ɗum fu a wumni ɗum ha duniya ɗo a tokkaki kande am, kadi min do mi warjake ma jotta ɗo mi ƴummitinima an do a bumɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi hallugo yebago jangugo alqur'an be hallugo bo soyde tokkago kanda annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi